On avait eu à écrire au président de la République dès le début. min bindin hoorejo leydi ndi gila e adan ngam andindemo jaɓɓal amen kadi amin mbiya yo laamu sénégal wat hono noon sabu ñaawoore ina foti waɗeede loskoji ina poti waɗeede waɗɓe ɗe geɗe ɓe fof gande ina waɗi yimɓe hewɓe hannde loriiɓe e musibaaji Maki Sall miɗo sikki ñaawoore nde waɗe ɗum ko geɗal kimmungal e pewnirgol leydi ndi ko geɗal kimmungal e dañde ñaawoore fodde jiɗɗen ko ñaawoore fewnitore remdinore e ustore caɗele sénégal ina jeeya e leyɗe ciifɗe traité Europe suudu ñaawirdu adunaru ndu yaafata ko mukko sénégal musibaaji ɗi laamu Maki Sall waɗi e leydi ndi holko tagi o siifi o sariya yaafugol woni loi d'amnistie saabi ɗum ko omo andi ko woni hen kono on sariya fotani yejjitinde yimɓe ɓe dufugol ƴiƴamgol Maki Sall waɗi e leydi ndi on sariya ina foti liɓede no ɓuuri yawrude laamu ngu yamira fawugol jungo e ɓen saabiɓe ɗi musibaaji ko ɗum foti waɗede kadi ina foti yawde yimɓe ɓe ina yiɗi andude ko kewi ko. Il faut aller vite parce que les gens ont besoin de comprendre ce qui s'est passé.